Muhammadu Siraajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada. Ceerno. O wii eɓe calmina Ceerno. Eɗen njuuroo mo. Eɓe njuuroo. Eɗen kesɗitina ahdi. Eɓe kesɗitina ahdi. Hakkunde meɗen e makko. Hakkunde meɗen e makko. E makko. Eɗen ɓeyda fellitde. Eɗen ɓeyda fellitde. Eywa, e tampande Allah e Nelaaɗo mum. E tampande Allah e Nelaaɗo mum. Cheikhana Ahmada Tidiane. E Cheikhana Ahmada Tidiane. E tampande seeremɓe makko ɓe. E tampande seeremɓe makko ɓe. Ɗo makko ɗo. Ɗo makko ɗo. Eɗen mbiya mo. Eɗen mbiya Ceerno. Enen ɓe Allah darnunoo to ngesa to ɓe. Kamɓe ɓe Allah darnunoo to ngesa to ɓe. Eɗen lomtii mo toon. Eɓe lomtii on toon. Eɗen njiya e yiyannde makko. Eɓe njiya toon e yiyannde mon. Eɗen ngarta eɗen kabra mo. Eɓe ngarta eɓe kabra on. Tawa kadi ko onon ɓuri humpitaade min ko woni toon. Tawa kadi ko onon ɓuri humpitaade ɓe ko woni toon ko. Onon ɓuri min kadi anndude ko woni toon. Onon ne kadi ɓuri ɓe anndude ko woni toon ko. Eɓe mbiya alhamdulillahi rabbil alamin. Eɓe mbiya alhamdulillahi rabbil alamin. Ngesa ba. Ngesa ba. Allah ene moƴƴini ɗum. Allah ene moƴƴini ɗum. E barkeeji maɓɓe. E barkeeji mon. Kala no moƴƴiranno. Kala no moƴƴiranno. E fodde ko woni toon ko. Fodde ko woni toon ko. Alhamdulillahi ene rewi laawol. Alhamdulillahi ene rewi laawol. Kadi remaama haa laaɓi. Kadi remaama haa laaɓi. Makkaari ndi. Makkaari ndi. Reftaama fofof. Reftaama fofof. E gerte ɗe. Gerte ɗe. Reftaama fofof. Reftaama fofof. E maaje o. Maaje o. Ko ɗoon sakkitora. Ko ɗoon sakkitora. Alhamdulillah. Alhamdulillahi. Lowre wootere heddii ɗoon. Lowre wootere heddii ɗoon. Emin njogii pellital. Eɓe njogii pellital. Aset garoowo o. Aset garoowo o. Ɓaawo janngo. Ɓaawo janngo. So Allah haajii. So Allah haajii. Wuro ngo fof. Wuro ngo fof. Nawa huusinaaji. Nawa huusinaaji. Huusinaaji ɗi paya e gerte he. Huusinaaji ɗi paya e gerte he. E kuusto gerte ɗe. E kuusto gerte ɗe. Mbele kadi haa ɓura wallude gerte ɗe. Mbele kadi haa ɓura wallude gerte ɗe. E jale ɗe. Jale ɗe. Njokkita maaje o. Njokkita maaje o. En mbaawaa wiyde. Ɓe mbaawaa wiyde. Demal woppaama. Demal woppaama. Aade joom ngesa. Joom ngesa. Joom ngesa. Ene yiɗi ngesa mum laaɓa tan. Ene yiɗi ngesa mum laaɓa tan. Ɓaade ñande fof ene toɓa dartaaki. Ɓaade ñande fof ina toɓa dartaaki. Kono oɗo ñalawma hannde. Kono oɗo ñalawma hannde. Eɓe mbaawi wiyde ngesa ba ene hetti. Eɓe mbaawi wiyde ngesa ba ene hetti. So tawii dawol aset ngol ɓenni. So tawii dawol aset ngol ɓenni. Amin mbaawi dartinde. Eɓe mbaawi dartinde. Amin ƴeewa ko ngesa ba hollata min. Haɓe ƴeewa ko ngesa ba hollata ɓe. Kala no min njiiri. Kala no ɓe njiiri. Min njokka. Ɓe njokka. So min tawi ina woppo. So tawi ɓe tawi ina woppo. Min dartina. Ɓe dartina. Ko ɗum woni ko min njinnoo yettinde. Ɗum woni ko ɓe njinnoo yettinde. Min calmina Ceerno, emin njuuroo. Ɓe calmina noon, eɓe njuuroo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. Yo Allah jaɓan en. Yo Allah jaɓan en golle men moƴƴe fofof, o yaafo en pergitte men. Yo Allah feewnu en, o feewnana en ɓesnguuji men. Yo Allah humto haajuuji men dagiiɗi. Yo Allah waɗ en heeriiɓe almuɓɓe Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah yoɓ Ceerno e seeranɓe makko njoɓdi moƴƴiri ndi o haandini ɓe to makko. Dental he, e tijjaaniyankooɓe he, e julɓe he, Yo Allah timmin anniyaaji maɓɓe e dental he, e tijjaaniyankooɓe he, e juulɓe he, e leñol Nelaaɗo Allah fof, sallallahu alayhi wa sallama. Leydi he, deeƴre e kawral e ndeenka. Yo Allah waɗ e leydi he deeƴre e kawral e ndeenka, o waɗa ɗum e leyɗeele juulɓe fofof, o waɗa ɗum ne kadi e aduna he fofof. Sabu barke Allah e Nelaaɗo mum, sallallahu alayhi wa sallama. Sabu barke Alqur'aanil Aziim. Barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Naam. Barkeeji ceerno men e seeranɓe makko radiyallahu ta'ala anhum jami'an. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ceerno wi ko heddi ko noon, ko yen ɓeydo tinnaade e toppitaade diine meɗen no moƴƴi, no moƴƴi e koye men e ɓesnguuji meɗen. Tinnoɗen ne kadi, gooto fof yo jaggu laawol Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu wirda. Tinnoɗen ne kadi e jokkere enɗam no moƴƴi, no moƴƴi. Tinnoɗen ne kadi e golleeji men ɗi eɗen mballitoro e diine men e maslahaaji men. Yo Allah newnu, yo Allah wallu. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ceerno wi ɓe mbeltiima no feewi, no feewi, no feewi. So on njehiino kadi, emin calmina banndiraaɓe ɓe fofof, emin njuurooɓe, emin nelda ɓe du'aawu, emin ñaagooɓe du'aawu. Alhamdulillahi rabbil alamina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Wani o haaju mum Fatiha e Salatul Fatihi. Muhammadu Siraajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada.